ko yettude Allah hande arde ɗo en e nokku ene wiye e Koylel fodde wonde e temedde limtinde kilométre uji ummade Dakar arde ɗo en e Koylel ko arde foof mawɗo Amata ko mi salminima. Oumar Doro Koumé yo jaam salmini moƴƴere Allah e ma nden ka Allah e meɗen mi salmiti mama kaddi salminago kadi alhamdulillah mi yetti Allah e salminago ma. Caggal nde calminɗa bandiraɓe haade men fuɗɗade ko fate affaire Badjil Fall ɗum ko woni o médaille ko ɗum yara eyyi oɗo médaille o médaille ko Baba Mal waɗanno min ɗum Podor. D'accord Fulof Baba Mal ne waɗata ɗum ɗo mum Blus du Fulof ok o rokki min médaille uji ɗi on sanga o waddi hen gueɗe goɗɗe ne kewi onon teddugal hakkude men onon groupe amen o groupe mon holɓen groupe Sunna Yacine walla mbiya groupe Hadja Yacine. Ok d'accord voilà kala ko ma e radio ko jawgal defi hande gonɗen ɗo ene Koylel gonɗen ni koye galle Badjil Fall janggo so tawi Allah wallama ɗo newni silki ne waɗe ɗo henna ko hikka waɗi e laabi sappo e joyyi ko silki o ene waɗe ko ardi foof somin mbima hol Badjil Fall holko kalanta min. Yo sa wi kam holi Badjil Fall mami haalane ko Badjil Fall kadi ma laaɓe holi Badjil Fall kanko o wiyete ko Abdourahmane Siley Samba Siley Sara Samba Deccam dene jilen takko paade jam dagam jeeyi to faaɗɓe Koylel ɗo kanko laamu nguɗo hecci mum ko ɓoyɗo laamade sa yeeƴima caggal ma hakkude ɗo e hayre joni ɓuuri haqqe capanɗe jeegom walla capanɗe jeeɗiɗi hectare baba ko adde ngo wuuro amin guuri hen amin ndema hen maaro amin ndema hen tamate amin ndema hen kala ko Allah haaji koye yontede bammakko e saaha bammakko saaha tani ko kadi haala kadi kanko Allah addimo e oɗo saaha fiyande makko ina mawni Oumar Doro Koumé e ha yesso ko lawol continue. Holko ganduɗa ko memroto ko yiyato oɗo Badjil Fall an aɗa teski o waɗi ɗum ɗo henna manan e nder wuuro ngo. Yo mami haalane Badjil Fall so tawi a haali o waɗi ɗo ko memoto ko yiyato ko hunde labtude saabu min dari ɗo duuɓi sappo e joyyi ɗi kalɗaɗi ko min dari darde makko mbeɗa haala e makko fodde makko ko golli mbeɗa haala e makko fodde ko waɗata mbeɗa haala e makko fodde hakkude makko e enɗam makko hakkude makko e bandiko ngoɗo wuuro ko Allah itti arsiki fawe jungo makko ko o wawi naaki tawi mbaw ka kadi ko timmugo tiitka hay hunde min mbiyata ko heddanani min kala ko dawi ɗo jam mum jamalun mum jungo makko no fawi kadi wona hande tan wona janggo tan wona ɓaawo janggo tan wona ɓaawodil tan ko ñande fof tuule suruji e ñalɗi ñande fof ko gollowo ɗe golle ko pawdiri e makko ɓooyani ɗo ɗo gonɗen ɗo o neldi juma o ɗum kucciɗɗa tappiji kesi pul juma o ha hawri radio ji juma ɗi gueɗe goɗɗe mi wawa haaldude ha heɓoyi casoje amen to miruji baɗaɗi ɗi ha heɓoyi ñamele baɗeteɗe ɗe ha heɓoyi mi wawa haaldude ha lewru korka ha lewru taski wona layyaji ɗi wona ko hordete ko wona jungo ngo ko yahata meeɗa dartade ko Allah waɗi jawdi e jungo makko. Le 8 so tawi Allah wallamɗo newni omo waɗa ɗo lawol sappo e joyyi ɓiwol bilnugol deftere somi jumani ni ɗo yarate ceerno Cheikh Oumar Kane ari nan ɗo ene nokku o kadi ko ceerno mo ganduɗa tabarakallah machallah joom qala Allahu taala qala rasulullah qala biye bankullah ewa nan ɗo ene nokku o janggo ene jeeya e yimɓe manan jogorɓe e janggude manan deftere nde holno jiiruɗa manan goɗon miijo e ngal ɗon baɗal fodde wonde duuɓi sappo e joyyi e so lewru ndu arti walla so ñalawma o arti manan deftere ene wilne bandiraɓe ene duwane ene ñaague e musibbaji waldande men hen no jiiruɗa ɗum. Yo no jiirumi ɗum ni tan ko yo wano wayanno ni no wayanno fewani noon tan kadi min ñaagui waya duuɓi sappo e joyyi baɗeteɗi ɗi tuggandema ɗo ɗo wiyete Jomando ha ɗo ɗo wiyete Aram ɗum ko Dane Maayo almudo fo ma natɗo wuuro amen hayre ngoɗo Mango ceernaɓe mum leeɗe ɗe fof ma garɗo jiida e guure keddiɗe cawdiɗe ɗe kadi ɗum so tawi Cheikh Kane hawri hen no wayno Allah kadi ɓeydima wadde ko haani saabu ɗo ɗo dariɗen wiyete ko Sinthiane Koylel no wayno ɗo hoɗanno ɗo ko waliwo amen baɗanteɗo jiyare ɓawotel hayre o Alhaji Mouhamadou Zeyni Diine
ngoroni suudu makko nanɗa ɓiyi ko kadi biyeteɗo ceerno Samso ko sehil makko ari kadi hawri hen no wayno wiyete ko tan yo jaam jokko jaam koko jokki e banggue politique holko mbawɗa sifinade min e Badiel yo e banggue politique Badiel ne jogui anniya politique yo rew lawol omo jogui anniya politique yo wano foti waade ni omo jogui anniya politique jogoto ko nafoore omo jogui anniya so tawi politique ƴetti cuuɗi mabɓe yo waɗ yiyande sabu ɗo woni ɗo hande o saaha e waɗama chargé de mission omo liggo to présidence kono kanko liggey makko hade waɗede ɗum kanko wonti koye liggey makko société makko woni ko faate avion ngaji faate ko way noon koye ɗum o liggoto laamu ngu noon ittanimo gueɗal haqqe darde makko nde o dari yidde laamu ngu yo ɓeydo Cheikh Oumar Anne ko musidɗo makko ko sehil makko kadi ko garanti e oɗon nokku o diwan sabu minen min jaaha min mbiyamo bamum maire uji andi ɗum ko tar ko neɗɗo tiiɗi ko sehil makko giɗo makko ko porsuɗomo yo jogo ballal wallude président de la république Macky Sall kadi o walli sabu ɗeɗo guuɗe ɗe kalanmami ɗo joni tuggandema jomando ha heɓanma doɗel ha heɓanma kogga ha heeɓi jarguel heeɓi renere heeɓi hunuko hayre rewi ɗo e koylel fay worde fay jayga fay wande fay arab kenene ha yetti Madina jaaɓi ɗeɗo guure cuɓoloji rewo ngo e worgo ngo fof banggue subalɓe ene jagganimo juuɗe kanko oɗo Badiel d' accord eɗen gowi yiide woni hen yimɓe gar wadde politique beele ha keeɓa ko ñaami won hen dañan ko ñaami gara wadde politique gam wallude yimɓeɓe ha keeɓa ko ñaami Badiel ko holone ɓen yimɓe ko neɗɗo garɗo wadde politique beele ha daña ko ñaami walla ko dañƴo ko ñaami ari wadde politique ha yimɓe daña ko ñaami yo Badiel no jiirumi ko ñamɗo ha heddi to banggue doole mum e arsigue mum kadi mbeɗa andi politique o wawa dañde hen ko guite makko no mawna ha ɓurta kala ko saami hen o wattata hen ko kaake makko yo fa cuuɗi makko sabu politique o waɗata hen ko junggo makko ngo ko yo cuuɗi mabɓe kejju ko nden darde o dari wona darde ko saami hen fof mo ñaama ala kanko ko karɗo e on banggue so dañama noon wonko kadi o wattata hen o nawa cuuɗi mabɓe nden darde o dari caggal ko neɗɗo dañƴo ko ñaami ari naati e politique beele yo yimɓe woɗɓe yo keɓ mana ko ñaami hande soko tawino a huccinno e dendagal palol dande maayo ngol ganduɗa ɗo ko enɗam e musidɓe makko e yimɓe yaadiɓe makko e guiƴiraɓe e bandiraɓe kala kala aɗa wasiyo ɗumen e jokkodiral hakkude mabɓe e Badiel so tawi won wasiyaji mana ɗi dokkata hakkude mabɓe moni foof darde forderade wasiyo holko wonata e caggal mum mbaynoroɗa Windere TV eyyi ɗum noon ko mbasiytomi ko yimɓeɓe guure limtanmami ɗo dande maayo nde andi neɗɗo fof titata ɗum ko cuuɗi ɓen tawno nokkuma koɗo nokkante hay gueddiri to riddama fayata koye nokkuma koɗo nokkante fay koye nder gaske mum kono haalpulaar en mbi sehil ma ko sehil ma kono sehil ma kadi ko sehil ma bande noon ko belaɗoma jaadiɗoma ko paɗoma wonma no même ma metto sa maayi ñamete so neɗɗo wima fayi rottantama kara Abdourahmani min mbi ko yimɓeɓe yo daaro darde walludemo saabu omo dari darde wallude yimɓeɓe guure ɗeɗo ɗe kalanmami hen wuuro fof junggo makko no fawi hen so leese jahani toon tan barmiji jeeyi toon so barmiji jahani toon tan tasaji jeeyi toon tasaji jeeyi toon jahani toon tan wutteji jeeyi toon so wutteji jahani toon tan kaalisi yeeyi toon so kaalisi yahani toon maaro yeeyi toon nde darde o dari hande o ñalawma mo gonɗen de Windere TV wima Allah jarama jarama Windere mi weltanima mon andi so tawi radio innirama Windere Windere ko aduna le monde oɗo radio ñagantomomi Allah ko yo yaaru yeeso kadi ñagantomomi Allah ko darde o dari o yo Allah noto inde nde notanoɓe inde nde saabu Windere ko aduna foof o radio ndeke ala paltor kadi kanko mi andi o radio mi yi radio ji kewɗi noon mi tawi kanko kam koye garanti o jeeya sabu so neɗɗo wiyama Windere ko aduna haala gasi so neɗɗo inniri hoore mum aduna o kay wawa yaltude aduna o kay yo woni aduna ko juuti golle jooɗi peewi jarama bandiraɓe ɗon gonno e darde hakkude men e mawɗo Amatako Niang ɗo henna e koylel e émission men Sénégal men taw heedi caméra o ko Aïcha Fall noon bandiraɓe ko El Hadji Oumar Doro Koumi Khalifa général kulu animateur Koumi le maire so tawi waɗi ko gantiɗe haala hen min ñaguima yafuya so longguere mawde wari nokkude wona ɗo mum jomum yilno hen min mbimon ciao peace and love ha lawol gongol ha yesso kadi ko lawol